o société canadien jo Barrick e ngulaamu Mali ɓooyi ko yeddondiri fiinde o girde lulogun koto ɗum ko nokku wontirɗo hedde hirnaange leydi ndi ko nden o girde woni ɓurde e mawnude e nder leydi ndi hari o société no heɓa e nder ngal nanodiral maɓɓe 80 e nder temederewel e Mali noogay koye ɓaawo jatto laamu ɓe konunkoɓe ardiɓe darti nanodire waɗaɗe ko yowiti e ɗi ngaluuji maɓɓe koye battani nga pellita ƴettanga gouvernement on ƴami o société Barrick million ji temeɗɗe kaalisi $. Wondu e ɗi cuuɗi ñaawirɗi Bamako jonnutuno tawa laamu ngu nde o girde lulogun koto e nder ngol cimton ngu laamu ɓangini wonde yewtereji ɗin fuɗɗitike hakkunde maɓɓe e Barrick kala sariya fawanoɗo e dow o société golloɓe makko itti tete e Barrick hetta e gollirde maɓɓe nde e kadi ɓe reway sariya on fi hettugo ɓe golloɓe maɓɓe nayo sokaɓe gila lewru 11 ɓuru hitande 2024 Barrick kadi andini sabu ngal nanodiral nga ɓe fokkintini ɗo ɓe ittitayde wullitande maɓɓe nde ɓe waɗuno sirdi ɗum koye ndu suudu aduna yankoru toppitindo e lurre wonundu ndun Washington.